Téléspectateurs de Jama TV, bonsoir et bienvenue dans notre émission Ɓeydondiral Guinée. Haray men salmini on mo kala ka men woni men ndaarde leydi aduna on. Haray télé makka régie dow ko PDG on, en salminay ɓe, landoɗen ɓe si ɓe jam kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden. Haray hannde kadi ɗen mari ɗo invité jo, un compatriote guinéen vivant du Sénégal. Donc haray hannde émission men o, c'est une autre partie de notre émission qu'on va voir du côté culturel à travers le cinéma. Donc haray invité jo men o ɗo, c'est un jeune qui évolue au niveau culturel à travers le cinéma au niveau du Sénégal. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ok, haray ɗo waawi présentade, anndinon jama on ko ono woni homɓe. Ok, haray ko adii kon taw miɗo inni on, on jaaraama, on weltanaama ko tawi kon waawa lan ƴettude ko émission mon. Min ko Ceerno Bari ɓe noddirta lan. Kono innde an cinéma on e innde an, c'est-à-dire comme on m'appelle communément Pape J Ana. Min ko mi wonɗo évoluer ka structure Kings 224 Prod, ɗum ɗon ko Guinée Conakry. Ok, jooni ɗo en feƴƴude ɗon, e ɗo anndi balɗe no feƴƴi ɗo, hari ko ɗum woni haray tigi tigi télé makka leydi men Lagine haray e gouvernement hari alaa. Jooni haray ɗe balɗe ɗo hiɗen heɓi premier ministre keso, e monsieur Bah Oury a été désigné premier ministre chef de gouvernement. Oui. Haray tigi tigi on en innay ɓe bienvenue. Haray yo Allah lanɗo wawnu ɓe golle ko ɓe halfinaa ko. Amiina. Haray ko ɗum innata télé. Ok, haray ko adii kon taw, hiɗen inni yo Allah okku monsieur Bah Oury cellal e duuɓi fii yo ɓe waawu naɓude ngal donngal ngal ɓe rondaa ɗo. Parce que sa yii président on waawi nomugol monsieur Bah Oury premier ministre, ko tawde himo anndi monsieur Bah Oury no iwri ka woɗɗi. Parce que ko doyen ɓe e nder opposant ɓe ɓen. Hannde, so tawi woni leydi ndin yehi ittuwa Touré waɗi toon han tawi ko kamɓe waawetee nomeede comme premier ministre, en inna alhamdulillahi. Haray noon wonaa nomeede nden tun woni problème o. Ko tawde nden kadi no mari courage, parce que si goɗɗo woni han waɗaama confiance, ɗum ɗon hiɗa duwa asimude. Wonaa noon kadi jonnugol on tigi tun inna himi nomiima premier ministre, hara ko innde nden tun. Premier ministre en carton. Gasa on faami ko mi faala haalde ko. Bien. C'est comme si min hara mi halfinama o téléphone ɗo, min na ko an jeyi téléphone no. E hoore ko jewɗa téléphone ɗon kon kono a gollirtamo. Ko min, voilà, donc haray si tawi woni o waawi nomude monsieur Bah Oury comme premier ministre, kañum lanɗo men on, haray hiɗen tori mo kadi yo accu monsieur Bah Oury constitua gouvernement mum on. Kon hara ko ɓe anndi kanko e ɓeeɗo so inni A ko A, ɓe waaway naɓudude. Ɗon ɓe waaway ittude o problème mo wonde no, mais si tawi na ɗum ɗon, haray toujours ko en yiltitoto kadi ka wonnoɗen ɗon. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Allahumma amin. Toriɗen Allah ko e yaaru yeeso, yeeso, na e yaaru fawre wawre. Allahumma amin. Awa. Jooni haray sen feƴƴi ɗon toujours sur actualité. Ko woni ka men ko malgré na to wonɗen ko ɗo wonɗen kono haray ɗen sutti ko woni e feƴƴude ton kon, parce que balɗe no feƴƴi ɗo, haray opposant ɓe ɓen noddituno kadi ɓe ni manifestation pacifique. Oui. Meɗa anndi kono si innama manifestation pacifique ka men ko honno lannitorta. Oui. Wooduno sukaaɓe hawraaɓe e mum, oui, e woɓɓe barmi, woɓɓe feƴƴini. Oui. Donc haray ɗum ɗo kadi gonɗum marɗa ko holla télé ma côté, surtout côté jeunesse on. Voilà, ok, ɗon kadi mi rappela jama. Ɓurata yaltude, si innama manifestation ko sukaaɓe ɓen ɓurata yaltude. Bien sûr, bien sûr. Ko kamɓe yaltata holla mettende ɓernde. Ɗon kadi haray ko adii kon, ko centrale syndicale ji ɗin fof hawtiti waɗi o ɗuma. Normalement ka début hari grève o, hari o grève ɗo ko fii journaliste ɓe ɓen. Syndicat journaliste ɓe ɓen. Ɗum noon ko fii honɗum imminani o grève ɗon? Ko ɓay tawde onde ji maɓɓe ɗin fof brouillama, média hay gooto tawi alano gollude. Du coup, internet coupama. Jooni noon hiɗen nganndi importance internet e nder leydi. Onde ji ɗi jama on si naati ka réseaux sociaux ala renseignaade. Ɓe kupi wano ɗiya radio ji jani fof. Ɓe kupi onde ji maɓɓe ɗin. A yiyay ɗo ɓe ƴetti wano ɗi radio ji ɗi ɓe anndi no ɓura jenteede fof. Ɓe ƴetta musique, on musique kadi mo ɓe waɗayno ko musique jentetenooɗo tan ka attaque waɗuno on 1970, ka portugais ɓen agressuno la Guinée. Ko on musique ɓe feƴƴinayno. Donc on non musique ko sa jentike mo, contenu makko on, ko innugol, c'est que christifié ɓe, c'est-à-dire wonɓe rebelle ɓen christifié ɓe. Jooni noon sa jentike e kala média mo nannguɗa, tawi ko on ɗon woni feƴƴude. Tawi noon on ɗon message, ça passe très mal. Surtout si a nani wano an, en tant que journaliste, iɗa anndi ko ɗum signifie on musique ɗon. Tawa an ka média ma ko on ɗon woni feƴƴude. E télé an hiɗa yaade prépara émission ji ma ɗin, yaha waɗa émission on comme ça se doit. Yilto e nder ko wonɗa waɗde émission on kon, hara na ɗum ɗon woni feƴƴude. Jamaaji ɗin alaama jentaade. Hay sa inviti goɗɗo yo yaw o assista émission ma on, o alaa waɗude. En tout cas, jama on tawi alaa anndude kon ɗum woni e feƴƴude. Voilà. Donc ɓe décidi, ɓe inni jooni yo ɓe waɗu manifestation. Ɓe déposi plainte ji maɓɓe, on no dal, ɓe déposi papier ka différentes communes ji. Ɓen ɗon inni ɓe, ɓe hay ɓe répondaali ɓe. Les jours ji, ɓay jour on hewti ñande nde manifestation on duwano waɗude. Ɓeya inni, gouverneur on inni manifestation alaa. Kamɓe kadi ko ɗum ɓe waɗi, ɓe mooɓondiri, tawi ɓe yawde ka maison de presse, maison de la presse. Ɓe waɗa réunion maɓɓe on dal ko honno ɓe woni gerdirgol. Ko ɗum ɗon, ko on tuma woɓɓe maɓɓe woodi ko nannga ɗon, wano syndicat maɓɓe on Sekou Jamal Pendesa. O nannga, o soka, ɓe ƴawni ɗon article kamɓe tun, code pénal ji hoore makko, ɓe komdani mo. Jooni noon, ko ɗum ɗon tawano, parce que hari déjà centrale syndicale ji hedditi ɗin fof, wano ka CNTG, USTG, SLEG, ɓen fof ɓe hawtiti, ɓe inni jooni, ɓe accompagnay e syndicat journaliste ɓe ɓen. Ko ɗum ɗon waɗuno o manifestation feƴƴuɗo ɗo, ɓe inni hannde kadi, il faut que ɓe premier point de revendication maɓɓe on, ko libération Sekou Jamal Pendesa on, secrétaire général on. Deuxième point de revendication on, ko yo ɓe ittu ko ɓe brouille onde ji ɗin kon. Troisième point on, ɓe libéra internet. Parce que ɓe wooduno e ministre ɓe iwɓe goo, innu o l'internet n'est pas un droit. Kono no tawaale, ko goonga go, l'internet n'est pas un droit, mais la liberté d'expression est un droit. Ko ko annduɗen non. Donc haray ko ɗum non waɗno cause grève on. Mais si tawi yehi toon han woɓɓe goo débordi, ɗum ɗon hiɗen anndi. A yii woɓɓe sukaaɓe goo woni e barmi e mum, woɓɓe feƴƴini e mum, woodi fellaaɓe e mum. Voilà. Ɗum ɗon kadi, ɗum marɗa ko holla télé ma ɗum. Bon, ɗum ɗon kadi mi innay si innama, voilà, si innama ko grève, ko manifestation, si innama ko manifestation déjà, o grève ɗo ko syndicat ɓen inno taw, ɓe inni restez à la maison. Ne sortez pas, restez à la maison. Ta gooto yaw golle, han woodi hay banque ji goo accompagne nooɓe mo, hay service ji goo. Anndi enen ka men, jama on ko honɗum woni, ɓe waawaali senndindirde grève e guerre. Parce que c'est ça le problème. Voilà. Ɗum ɗon ça cause problème. Donc, sina ɗum normalement si innama grève ma manifestation pacifique, hayre alaa ton, leggal alaa ton, finkaari alaa ton. Voilà. Hay huunde tigi tigi on ko tawata barmina e goɗɗo alaa ton, na fii haa yaa tawa mayde wala. Voilà. Mais ɗa anndi. Mais no welaa fii. Kaduna ɗo, mo be e comportement mum on. Si innama manifestation pacifique, normalement ko pancarte, wano yiyeten pays développé ɗin no waɗa. Ɓe towna pancarte, mettu ɓernde ko woni ɗo, ko woni e ma ko winda ɗum ɗon holla. Par exemple, libérer l'internet ou bien libérer Sekou Jamal Pendesa, sifa ɗin. Mais manifestation waɗaali. Yimɓe ɓen ko honɗum woni waɗude? Ko honɗum, tawi déjà chaque carrefour no militarisé. Mais jeune, honno woɓɓe goo ko honɗum watta des gens mal intentionnés, parce que kamɓe kadi ko si innama grève, ko ɗum ɗon ɓe wuurata. Ɓe ara, par exemple, an hiɗa yaade ka service ma, ɗa hawji, ɗa mari émission préparé teɗo. Ara goɗɗo ara ɗon futta e ma ka oto ma, bonna oto ma on, ma ƴetta matériel ji ko gollirta fof, ɗum ɗon ko grève non. On ɗon na mettu ɓernde woni hollude, on ɗon ko ce que, ko agression o woni. Donc ko ɗum ɗon waɗata chaque fois si grève waɗi, hara ɗum ɗo hara jeu de pierre no woodi entre force de l'ordre e jeunesse on. Donc ɗon yahata han woɓɓe si ko adiɗo waawude o yawo dal. Si ko manifestant ɓe ɓen adi waawude force de l'ordre ɓe waɗa ɓe ko ɓe fa waawi ɓe kon. Ɓeeɗa kadi, parmi eux, il y a des gens mal intentionnés. Parce que normalement, quelle que soit ta colère, a waawata ƴettude arme braka ɗimmo ma fella mo. Parce que en yihii o grève ɗo, paykoy no fella. C'est des innocents, des gamins de 10 ans, 11 ans, 12 ans comme ça. Ɓenna ko balle perdue. Dans les conditions normales, si grève waɗi, gaz no woodi. Ɗen anndi ɗum noon gaz lacrymogène, quel qu'en soit. Sina balɗe goɗɗo lanndi ɗum ɗo waawata warude on tigi. Donc ko ɗum waɗata si dans les conditions normales, on a beaucoup à faire. Donc premier ministre on ɗi point ji ɗo taw fof mo duwa taw littude fii mum, fii justice on. Parce que sa yi han jooni problème on fof yeeso e ɓaawo leydi men ndin no ndi waɗa ɗo yaha yilto, ko tawde on point ɗon, on point ɗon no manki taw. Justice on, parce que fof ko ɗon tournata. Sina ɗum mo wari goɗɗo, sino duwa condamné de o condamné. Mi innay no yawani mo taw parce que il vient d'arriver. O gaynaali installé gouvernement. Ko ɗum no waɗi si min ni no duwa wonde. Ça va venir après. Voilà. Point focal maɓɓe on taw. Parce que si tawi ɓe waawi justice on, ɓe yahay ɓe ɗaano. Ɓe anndi ɓe nayi sino faalam ƴettata garde ɓaawo on, parce que lan anndi déjà sariya no e leydi anndi. Sa wujji goɗɗo, sariya on ko ɗum ɗo wi. Sa wari goɗɗo, sariya on ko ɗum ɗo wi. Si tawi justice moƴƴo alaa, hay si élection, en innata de élection laaɓata. Mais hiɗen anndi. Ko ɗum si waɗi, un jour, j'ai causé avec un ami béninois, ko entre parenthèses, à l'université. Meɗen yewtani, meɗen pagaya, o inni wo, ah, déjà, wo ko yimɓe tato dispiti. O inni wo, par exemple, en Amérique, si élection waɗi, kiikiiɗe wano ɗo nde no enne bureau de vote on iwtaama, hara ɓe anndi résultat. Idem aussi pour l'Europe. Tandis qu'en Afrique, wawata anndude, enen ko c'est des pays développés. Voilà, enen noon. Enen e ɓen ɗon nayi niveau goto. Du coup, enen noon en annday élection, en annday résultat on si yehen votugol. Oui, anndi ɗum ɗon kadi. Voilà, parce que déjà no annda. Donc ɗum ɗon fof ko ɗum ɗon signifie. C'est parce que eɗen anndi piiji ɗi no woni feƴƴirde noon na, c'est que wona transparence alaa e mum. Si tawi tun transparence no e huunde nde, sa gañike lan, lan anndi hiɗa mérite o poste ɗo, ko an gañi lan. Voilà. Mais si tawi woni ɗum ɗon fof, rien ne marche. Jeunesse on si grève waɗi, forcé ɓe yaltay ɓe holla mettu ɓernde ɗum ɗon. Parce que si tawi woni ɓe alaa heɓude golle, ɓe alaa heɓude, ɓe jooɗi. Parce que si tawi woni ɗa weeta tun yaha ka service ma, weeta tun occupe-ɗa e golle ma ɗen. Si manifestation waɗi, ko an taw adoto sensibilisude carrément on ɗon inna tigi tigi tan yaltuma ɗum ko ni, ko ni, ko ni. Donc ko ɗum ɗon fof addata. Ok, jooni noon ko honɗum marɗa ko holla côté jeunesse on? Ɓay haray si tawi woni ɓe yalti e ko tana waɗata. Ko honɗum an marɗa ko conseil a jeunesse on? Jeunesse guinéen ɓe wonɓe Guinée ton ɓe. Ko adi adi kon taw, min, ça me fait très mal d'abord, yi'ugol wano jeune jo, surtout wano guinéen jo. Enen, si ko gandal guinéen jo no mari, si ko métier guinéen jo no mari, mais sa ndaari hannde hannde, fof gayni iwde ka men. Yaara nokku goo. Mi ƴetta exemple e hoore am. Faami. Si tawi na ɗum, si tawi woni sifa ɗum ɗon, honno hara ɓuttu ɓernde no ka men, gooto dogata ɓuttu. Donc ɗum ɗon noon taw ko honno mi woni fuɗɗoranaade, mi ƴettay taw faalaaɓe laamaade en ɓen, maa ɗum laamiiɓe en ɓen. Faalaaɓe laamaade en ɓen, si ɓe faalaa en laamaade, wonaa si ɓe accu han si grève waɗi, ɓe inna yalte si ɗon wonani lan, yalte hollon mettu ɓernde. Hiɓe duwa taw waɗude wano chaque quartier, maa ɗum chaque ɗum, hay si na chaque quartier, chaque ville. Ɓe waɗa entreprise on, hay si ko ƴetton wano 100 personnes au moins, ko hollata ɓee ɗoo hino yiɗi ɗum ɗoo. Donc, jeunesse on kadi, grève, si innama grève, ta gooto yaltan goɗɗo. Parce que wano ɓee opposant ɓe, ɓe yaltanten. Janngo, janngo waɗaaɗo wo, koko ɓeeɗa waɗunoo kon, ils seront toujours dans le même bateau. Mais kono ko faamata ɗa anndi, e fof waawata fottude. E ko anndata wano opposant ɓe ɓen, kamɓe kadi toujours ɓe wolay fii manifestation. Si ɓe woli le fii manifestation, ko inna yaltetaake o wooday yaltooɓe. Jooni noon ko fii ɓen yaltooɓe ɗon, ko fii ɓen ɗon wonɗe e wolde. E min ni ko conseil honɗum marɗa ko jonnaaɗo? Bien. Mi nanay no ɓe inna, wo gerto ɓeyngal diwata yiite. Ka, kangal ngal waawi diwde yiite ngel ngal cikkoyo to. Mais est-ce que ɓiɓɓe ɓen forcé si woɓɓe goo diwi, woɓɓe goo ukkoto? Donc, ko honɗum évitata ɓe inni wo ko accini gere, c'est que no ɓuri ko memmini mo. A faami? Ɓe inni wo prévenir vaut mieux de guérir. Ka. Donc ɗo ya ɗo yo ɓe innu ko manifestation he en yihi gere, manifestation ne résout rien. En innay hay so tawi woni piiji gono ton arrangay, mais piiji gono ton ko satta satti wo ko table ronde sakkitorte ɗo e ɗum fop ko yo ɓe évoque dialogue entre maɓɓe e gouvernement on, ɓe waɗa ɗuytu ɓeyda a ko ɗum ko ni men faalira, onon kadi ɗuyte ɗum ɗo ko satti satti wo ɗo mo be woɓɓe maɓɓe accitay ka tamiri. Mais sa mo be inni hi min kam mi jogii ɗon ko ɗon ko haa immoɗa an kadi oɗo kadi inni hi min kadi min motako ɗum ɗon andi, ɗum ɗon haray ko jeunesse on woni sonjagol ɓurata sonjade, parce que ka guerre waɗi wo ma ɗum ka goɗɗum waɗi wo ko mo ala tampata, parce que si sofi kamɓe marɓe ɓen e nationalité ji goo coggu biyeji ɓe yawde ɓe ƴetta biye ɓe acca jeunesse on. Voilà. Joni toujours en ara e noon maintenant au niveau du cinéma. E joni maintenant toi tu évolues dans la structure, dans la structure Kings 224 Prod. Kings 224 Prod. Prod. Oui. Au niveau du Sénégal. C'est une structure qui réside en Guinée. Ah, c'est en Guinée? Parce que ɗo, disons, au fait, mi neeɓaali ɗo tawa. A neeɓaali ko arɗa Sénégal? Oui. Ça fait combien de temps? Bah, estimation, 4 mois. Tu es venu pour rester ou bien? Bah, je suis venu pour des affaires personnelles. Voilà. Ko wonugol noon a wonay ka a hootay, ko toon jooɗiɗa? Bon, ɗum ɗon, c'est dans la main de Dieu, ça dépendra. Voilà, ɗum ɗon, maintenant, ok, d'accord. Pour le moment, la mari projet ji ga, lan ɗo taw. Ɗi jokkuɗa. Parce que hay même ka wonɗen ɗo ni, e, no gasa tawi men e hoore projet. Mari projet cinéma ni, kadi nous sommes sur là-dessus. D'accord. Parce que la andi Guinée jonka yaari wo holla e talent mum, no mari talent kadi. Ɗo kadi Dakar ɗo, mi yii ɗo vraiment des acteurs guinéens. C'est que maruɓe talent moƴƴano, maruɓe courage, maruɓe talent. Donc ɓe tawɗa hara ɗa faala gollidugol e mum. Voilà. À travers le PDG, donc tawa min e ɓen ɗon min wawa e golludugol. Hara, c'est comme si ko ɓe mi acci ɓaawo ɓen, au fait. Ok. Maintenant, quels sont tes débuts dans le cinéma? Ko ɗum pusuma tigi tigi on ha inoɗa, tu as choisi ce métier? Bien. C'est une question qu'on m'a toujours posée dans les médias. Donc, min ko adi kon taw affaire art, mi hiɗuno depuis ka mi woni paykun. Depuis ka mi woni paykun. No wondiri noon, ma grande sœur était une artiste. Elle chantait, elle était dans un groupe de rap féminin en Guinée. Faami. Donc, min mi janɗidi noon e ɗum ɗon. Du coup, tawi min kadi mi waɗayno musique. Mi, entre ma grande sœur e grand ɓe an go kadi, le groupe Fac Alliance. Ko e juuɗe ɓen presque mi janɗi. Donc, tawi min kadi, je faisais la musique. Fuɗɗino waɗde musique, enregistre musique, hari lan ka collège. Yaari noon. Donc, koye musique kon iwɗa artuɗa noon? Évidemment, mi iwri ɗon, mi yehi ka collège, ka lycée, l'université, fop lan waɗude. À Kankan, min constitue groupe, on avait même sorti des singles. Continueri noon, han, j'avais même fait certains clips. Mais ɓay yehi ha hooti tan go, mi tawi famille on hiɗa no son chaque fois. Je me suis dit, Ah, donc tawi vraiment parents ɓe ɓen yiɗa. Donc, mi décidi, moi je vais rester dans l'art toujours. Mais musique an on bonata, musique an on bonata, min on miɗo accita yaltude. Mais wooday ɗo kadi mo mi pusata yalta. Mo mi wallindirta, mi jonnindirta juuɗe, yalta. Donc ɗo mi profita mi woola ɗo inde makko, c'est une personne. Min iwdi ka woɗɗi, min ardi ha ɗo, han joni kadi, ça commence à aller. Han joni ko ono wuuri. Han joni, malgré mo ton, hino langa, mo inne Tigi Masi. Mais vous travaillez toujours ensemble? Tigi Masi, oui. On travaille toujours ensemble. Donc, woni côté, c'est que si min ni ensemble. Mais elle, elle est chanteuse, non? Ou bien? Elle est chanteuse, elle est actrice du cinéma aussi. Ah, ok. Kanko kaka, a cinéma ngo fuɗɗori so ari ka musique, tandis que moi j'ai commencé par la musique, si mi ari ka art. Ah, ok, je vois. Donc, c'est comme ça on a évolué. Mais art o, cinéma on tigi tigi kam mi fuɗɗi ko 2014, 2015 mi fuɗɗi. Oui, à travers une amie. Parce que tawi ka mi woni ka université, il y avait une troupe théâtrale. Ko menen e maɓɓe marno toon structure. Ɗum ko université Kankan. Annduɓe ɓen no anndi. Il y avait deux structures là-bas. Hip Hop Academy, ɗum c'était une autre structure. Et troupe théâtrale, ɗum ɗon ko joueɓe comédie ɓen. Tawi si innanoma événement, parce que si innanoma grève no waɗude ka université, ko menen arayno sensibilisa. Rectorat on ko menen noddayno, ɓe inna ɓay onon hiɗon écouta ɗo mari fans ɓe, sensibiliser jama on. Donc du coup, après l'université, mi arti. Je suis revenu à Kindia. Donc ko ɗon mi heɓi courage à travers une amie. Ɓay kanko kadi mo faala formugol troupe. On o joni yo men créé troupe amen on, menen kadi men ndaara. Men créé troupe amen on. Tawi Jooni e nder kon ko wonno ɗon gollude ɗon, ɓe fof ko an hakkunde ma e gore ma ɓe tun wonɗa gollude, ka har ɗo mari goɗɗo won ɗon encadré? On avait un encadreur. Meɗen marno manager. Kanko au début, tawi men, ko menen wonno finance de hoore amen, mais ɓay o ari tawi avait un coup de pouce. O wallitotono men seeɗa. Hay si tawi woni c'était pas à 100%, mais hari mo walli men seeɗa. Mo walli Financièrement. Financièrement, parce que le premier film qu'on avait sorti en 2015, on tuma tawi ko tan CD. Seulement on a été, bon, inniren ni. Maintenant, film ji ko waɗayno ɗon kon, c'est en français ou bien c'est dans les langues nationales? Nous, nous étions des polyvalents parce que vu milieu quand même woni ɗon, tawi il y avait beaucoup de troupes. On était aussi dans une association. Ko menen wonno, tun wonno ɗon troupe fulɓe. Mais menen men joyno soso, sketch ji français et pulaar. On était polyvalent. Ah, ok, ok. Voilà. Donc, continueri noon han. Andi no wawi sa udditi ɗo troupe, no wawi sa ƴetti ɗo karwal ma, a yalti ɗaɓɓugol passager. Ka début haray ngal heewi tew. Nde nenne a hoti ka yahata hara ko passager ɓe tato heddi. Jooni noon gila fuɗɗiɗa waɗugol ɗum ɗon, a heɓi film ji jelu réalisaɗi? Si tawi a inni la mi heɓi film ji jelu joie, hay sa wallini ɗo visa États-Unis, a inni yo mi wowlu film ji ɗi mi réalise, ma ɗi mi tawa e ka réalisete, ma ɗi mi invita mi joui mi yaha, aray mi andi avion on accay lan. Parce que c'est trop, c'est trop. A wawata kontude. Mi wawata kontude personnellement. Mais non, no woodi toon les films qui m'ont beaucoup marqué quand même. Oui, hara min tigi min nahi ɗiɗo ça m'a marqué. Voilà. Maintenant, e nder ɗum ɗon fof ɓaayi ni a waɗi film ji bus. Qu'est-ce que cela t'a apporté? Comme quelque chose de positif. Ko honɗum heɓuɗa e nder mum? Bien, disons, ça m'a apporté beaucoup de choses, no mi haalirno. Parce que ko adi adi kon taw, si je suis là aujourd'hui, ɗo, c'est à travers l'art. Kadi, mi wata maynude ko apportani lan kon fof, mais apportani lan ɗo seeɗa. Piiji ɗin fof a wata nadde ka détail. Mais ɗa andi ɗa wawi wolde ɗuma seeɗa ko gañiɗa e nder mum, sa heɓi trophée e nder mum, ou bien Oui. Sa participe compétition ji jani? Ɗum ɗon mi participe compétition ji buy, ɗum ɗon troupe an on, min participe compétition ji buy, ɗum ɗon. J'ai même représenté Kindia une fois au Palais du Peuple, quinzaine artistique. Mi participe kadi projet ji jani, ara hara ɓe waɗa sélection, ara ko troupe an on wooda, mi tawete yahoɓe ɓen kadi. Donc Joni noon e nder ɗum ɗon hiɗa heɓa contrat ji, par exemple, wano ni onon ko Guinée jooɗi ɗon. Ɗa heɓa wano ni wano wonɓe Sénégal ɗo, contrat ma wonɓe Sierra Leone, ma wonɓe, en tout cas dans les autres pays limitrophes, invite ɓe inna ɓe faala yo waɗi ɗuma. Film. Film. Bon. Hari, hel, siko wano sortie on kan, wano tournée o, quelques tournées, min waɗa ɗum ɗon. Mais wano innugo wano min juide wano Sénégalais ɓe ni ma wano wa ɗum jooɗiɓe ga. Non, hay sina Sénégal, mais wano des autres Guinéens qui vivent dans les autres pays. Dans les invitugol men ya wano fi jouegol ni, juidugol e maɓɓe ni ma wano contrat. Par exemple, il y a des comédiens guinéens qui sont au Sénégal ici, oui, ou bien dans les autres pays, si tawi hara ɓen ɗon no mari contact maɓɓe, ɓay onon ko Guinée jooɗon, so tawi ɓen no invite on quoi. Bon, personnellement, on était invité, mais Allah mo yano yon projet ɗon laato, mais ko ɗum woni tawa non. Pour le moment, men ɓe min juidata ɓen non kadi fop ko Guinée. Invitoɓe men ɓen wano dans les grandes les grandes troupes et autres là. Ɗum ɗon, parce que menen min heɓuno chance, on a été formé par le doyen Moussa Kofoy. Mo tawa e ko formé men. Ah, je vois. Voilà. D'accord. Jooni noon ko honɗum marɗa ko waɗata, par exemple, wano jeunesse ɗimmoɓe ma wonɓe évolué de on domaine ɗo ma faalaɓe naatugol e sifa ɗum ɗon, ko honɗum marɗa ko hollaɓe? Bien, ko adi kon taw, min mi innay no famille men on yirata cinéma noon, parce que hannde, sa fuɗɗike waɗde cinéma, wonɗa gorko woni suddiɗo, ɓe innay o woni bandi. Parce que personnellement, kami woni ɗo ni, physiquement min sen fotti ɗo ni. Si min nalma suis diplômé, annday ko délinquant jo woni yaade. Alors que c'est pas ça. L'art. Ɗo fi on ɗo waɗi si ɓe innay ko a délinquant jo woni Bien, yaade. Je peux dire comme ça. Physiquement, oui. Physiquement, parce que, bon, la ngaccitini, si ñaatiri. Mais est-ce que non ɗum ɗon c'est obligatoire? Haray yaw Non, ɗum non, sa ɗum woni tournoi, Non, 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 non. Ɗum ɗon c'est quelque chose, ou bien c'est quelque chose de tu fais ça par plaisir. Sinon, c'est pas, ça ne dit absolument rien. Mais malgré haray ɗa andi hi yimɓe ɓe wolay, ma ɓe ignoray on tigi, ɓe innay on tigi ko bandi ma ko ɗumani en, mais haray ɗa préféri quand même waɗugol. Bien, ɗum ɗon kadi, je vais te revenir un peu. No hirata lan ɗo ni avec ça, si tawi woni que kam mi woni, je casse ma tête parce que avant tout, je suis un professeur encore. Mais sa tawdi lan élève ɓe am ɓen, je ne parle pas du cinéma à l'école. A yiyay ɗon ko vigo. Cinéma on kadi ko vigo. Donc, ko mi innata wano, genre wano jeunesse faalaɓe waɗde cinéma ɓen. Andi hande, cinéma on ko ɗum woni buy ukkike mum no waɗude. Hande marɗo iPhone, a yiyay tun goɗɗo immo ɗo, waɗa ɗo sketch um, publia. Alors que cinéma on no mankani en buy. No mankani en. No manki. Par exemple, wano ɗi film ji ko waɗoton, o winde ka on eɓɓitoto tu woni tourno? Personnellement, min, film ji ɗi mi participata ɗi ma ɗi mi réalisata ɗin, mi winday. E hoore ko mi windata ko, mi winday épisode ji ɗin han lanna. Mi jooɗo, mi nodda wano ɓe mi gollidata, parce que lan andi woɓɓe e maɓɓe no ton, hay miijiɗa tun scénario hara ɓe yi suite ton. Ɓen na, "A, PUBG, itten o parti ɗo, ma ɗum waɗiren ɗo ni, ma ɗum addiren ni." Goɗɗo e amen noon kay no waawi yiide scénario ton Guinée, ɓe mi gollidata ɓen, min winda, ensemble min réalisa. C'est comme ça on a l'habitude de faire. Par exemple, an hiɗa waawi windude, mais no woodi woɓɓe wonɓe évolude e nder mum, hara ɓe wata windude. Hara ɓe windata. Wano ɓen ɗon, ɗigi tigi ko honno ɓe wawata gerdude, hara ɓe waway avancude e nder mum? Ko adi kon taw min mi innay. Honɗum ɓe duwa wadde? Min mi innay. Tawi woni hara kamɓe groupe maɓɓe o na wawɓe windude ɓe fof maɓɓe. Kamɓe wonɓe e nder groupe. Ko adi adi Parce que no woodi. Bien sûr no woodi. Mais min mi innay cinéma on. Sa nani cinéma on, cinéma on e gandal ngal yadata. Parce que a nani a joui film, a réalisé film, a monti film. Ko tawde ɗa andi ɗum ɗo sa yi ko supprimé windi ɗo. Ɗum ɗo ko roñé windi ɗo. Sa a wawata jangude ɗum ɗon. Wonata ɗo troupe on fof hara wawata wonde ala ton janguɗo. Soit ɓaɗo ɗon janguɗo goto ko golli ton. Fami, parce que sa yi hande film ji busno ton, cinéma on yimɓe ɓen no ignorude film ji wano haali pular ma ɗum goɗɗi gono ton. C'est parce que film ji busno joué de hara sens ala. Parce que hay si tawi woni a waɗa e comédie, yo taw hara comédie ma on no mari objectif. Yo taw hara ko watta kon no mari conseil. Mais an sa ndaari ɗo film han o lanni, o conseillali ma, heɓal ton phrase goto mo retenuɗa. Haray film on ala sens. Donc ɗum noon hande buyno ukki e cinéma on no waɗude, fii yo heɓu image, fii yo yaltine ko kaarijo ni waɗa TikTok, fii tun yo ne kaarijo kadi juuno. Alors que wona ɗum woni cinéma, cinéma. A faami? Cinéma on, normalement a duwaka wadde cinéma taw a suivali formation mum. Anda, hi, ko ɗum ɗo woni ɗum ɗo. Ko ɗum de passage. Formation fii ɗum, par exemple, hara ko faalaɓe janngude mum ɓe. Ko duuɓi jelu on tigi duwa janngude ou bien ka ko lebbi jelu? Ɗon, ça dépend ton niveau d'intelligence. Parce que min, disons, j'ai suivi une formation de 5 à 6 mois pour ça. Formation professionnelle. Oui, pour ça. Parce que j'ai mon attestation. No woodi ay université, wano Guinée, oui, woodi université. C'était mon rêve, mais Allah muuyaali yo mi yaaru ɗon. Faami? Ɗum ɗon, anndi ko ɗum suivanta formation on, c'est pour connaître réellement. Anndi cinéma populaire no ton, cinéma, disons, professionnel no ton. Cinéma ko waɗata ni ɗum ɗo ni ni. Alors que ɗum ɗo enen ko ɗum ɗon ɓuri domingol ɗo. Parce que hannde no fanɗi acteur jo ma innitiiɗo ko réalisateur jo mo noddata inna hi, wola ɗo thème inna windanin sketch e makko. Windanin par exemple dialogue e makko. Alors que ko ɗum senden e ɓeya. Ɗo ko yayno tun Arizona lan ka oɗo woni layɓugol. Arizona lan ka oɗo woni waɗde ɗum ɗo. Ko kanko tan, si tawi na marɗo talent, o ara o wola no woliri wo. Mais si tawi woni ko wano ko professionnel on, hay dialogue on a winday dans les conditions normales. Réalisateur jon watta ɗum ɗon fof. Donc ɗum ɗon fof, ko ɗum ɗon watta cinéma on avança de plus. E kadi, culture men on permetta en kadi ɓornagol piiji gon ton si ɗen juude. Par exemple, en pulaar, min lan anndi, si mi joui ko neniraaɓe, e famille an, ma famille, en tout cas ɗo musidɓe an ndaaray, mi ɓorno ko mi ɓorni wo, ma permetta lan ƴettugol ɗo, yo min na jooni yo min naatu ka suudu. Ko ɗum ɗo, hay so tawi woni en watta ko boni, mais kamɓe niveau maɓɓe e ce que miijo maɓɓe ngon ka yaata ɗon, c'est très loin. Ko ɗum en ayi, ko ɗum hatta min na ɓiɗɗo an yo waɗu cinéma. Ko ɗum, a faami? E min, parce que rôle ji gono toon sa waɗi, forcément famille ma on yiɗay ko watta kon. Parce que min, mon papa ɗum ɗon lan weltani ɓe, ɓe yiɗi ko mi watta cinéma ko. Woɓɓe goo kadi sabu rôle ji gono toon, si ɓe yiima ka wano ka pese ko tournata kon. Si ɓe yiima wano cinéma ko tournata kon. E woɓɓe ɓen no woni, ɓe sikka e sa hara ko non wayirɗa dans la vraie vie, ɓe ƴettirama non. Voilà. Mi jonnama exemple frappant. E le 31 juillet 2023, hari meɗen mari concert Télémélé. Ɓay men ari min jippike ka carnaval. Yimɓe ɓen aroyto, "Honto Tigi Maasi, honto Tigi Maasi?" Ɓe ari ɓe daranimo. "An ko bonuɗa kon, ko bonuɗa kon, hande men fiɗete." A faami? Fii honno ɓe innani mo ɗum? C'est parce que ko rôle mo yiɗi jougo, rôle aden bonɗo han. Après, kanko tigi o inni ɓe, o inni, "E, ko lam boni ka film, kono na non mi way." Donc, ɗum ɗon, ko ɗum waɗiranta ɗum ɗon kadi. Goɗɗo, si ko ce que mo be yaada e rôle mum on. An ka wonɗa ɗo, ni, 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 si ɓe inni casting, mi wawa inde si ko rôle aden moƴƴuɗo jouata, si ko rôle aden bonɗo. A faami? Donc, ɗum ɗon fof ko casting on. Donc, ko ɗum waɗi si min cinéma on no landi golle buy, ɗum ɗon no landi. E jooni no wano e nder ɗen golle cinématographique mo fof. E ko difficulté ji honɗum kadi heɓɓoton e nder? Ɗum ɗon noon, trop de difficultés dedans. Trop de difficultés. Parce que hara taw min ƴettaali taw ka difficulté financière. Ɗum ɗon waalo to. No fuɗɗi taw difficulté mo min rencontre taw ka famille. Parce que woɓɓe gon toon ɓe joua no wela ɓe, mais famille on jaɓata. Hara famille on hiiɗa. Ɗum ɗon ko difficulté noon. Mi profita e ɗon occasion innugol famille on cinéma, na wondema innugol goɗɗo si joui cinéma woni bandi ma ɗum woni ɗuma. Cinéma, ɗum ɗon kadi ko métier goo noon. Ce que ɓiɗɗo ma kala ko yiɗi acco waɗa ɗum ɗon. Deuxième difficulté on, ɗa yaa ɗo tournage nokku goo. Woɓɓe goo inna, menen on jouata ɗo. Luɓoɗa suudu ma ɗum inna ɗum ɗo ɓe salo. Mais normalement, mi sikki haray ɗa duwa yawde prévenaɓe avant le jour J. Ko ɗum noon mi woni ma haalande. Parce que accompagnement ala. Non seulement sponsor ala, e wano état on kadi ɗowta cinéma o. Ni ni la jeune ami hande ɗo ni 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 hiɓe joude film Conakry, film professionnel. Mais o waɗi 2 semaines mo recherche ude commissariat ka o doit joude, parce que ko mo mari ɗuma toon ko e nder commissariat o doit jouede. Fo o waɗi demande, o yehi ka ministère de la culture. Hawrondir kadi ɓen ɓe ittama. Ni ni y a pas un ministère des choses de la culture. Ayi, y avait ces difficultés là. Il a fallu o yaha o ƴetta appartement ngo, o décora comme si c'est un commissariat, fii yo waaw joude ɗon. Ay ɗin difficulté ji fof. Tandis que ka wano ɗiya pays ji voisin ji, sinnama hi, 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 ndaari ƴetti exemple wano Burkina. Wano ɓe waɗɓe projet Kikide ni. Si innama ɓe juude, même le ministre de la culture déplace to yaha accompagnegol ɓe. Sponsor ji no woodi, bailleur ji ɗin accompagnay ɓe. Si ko oto ɓe besoin ni, ɓe ƴettay fof ɓe waɗa e juuɗe maɓɓe. Kala ko ɓe besoin ni e mum, hay si ɓe inni, par exemple, kaka palais présidentiel ɓe jouata, ɓe waɗa piiji ɗin fof e juuɗe maɓɓe. Enen ɗo noon, hay sa luɓike ɗo goɗɗo, a yehi ka Alhaji en ɗo, anni Alhaji en acce mi joɗo, ko ɓe innata, no, immo yeeso am. A yi ɗum ɗon, ko ɗum ɗon fof woni waɗde. Awa, jooni haray un dernier mot pour nos compatriotes guinéens vivant du Sénégal. Parce que l'heure on haray gayni yonde. Ok. Ko mi wolanta musiɓɓe men Guinéen ɓe jooɗiiɓe Sénégal ɗo, yo ɓe anndu ko leggal neeɓi e nder ndiyam wongal wontata noora. Woɓɓe goono ton no acciti famille mum, acciti ko jokki fop, ara wonira ga. Woɓɓe goo ñaŋay wattino ga ka mum. Memminoto tun, duwaaɓe janngude. A yiyay ɗo wano paykun hara ko duwaaɗo janngude, hoota âge goo tun, hara hay o siwa yaltude, on nayi ɓay gore yan yehi to heɓoyi ɗum ɗo. Ara ɗo heɓa ɗo 100 000, 150 000, 200 000, sooda conci yaha, bonna avenir mum. Donc ko ɗum min mi innata en. Ko adii kon, ka men, enen kadi luttata wawde ni. Wonɓe ga ɓen, onon kala Guinéenjo wonɗo ɗo, fop yo jonnindir juuɗe. Si gooto heɓi haaju, fop immo daranoo mo. Si gooto heɓi problème, fop walla on tigi han problème, on tigi yalta e nder problème o. Parce que annditen ko neeɓuɗen ɗo, wo ko neeɓuɗen ɗo, kaka men ɓurani en. Annditen kaka men hootirten. Annditen en duwaaka accutude ka men. Ok, haray jooni, merci beaucoup. Ok, haray mi, Ceerno Bari. Ok, haray min kadi mi weltanike ma, mi weltanike kala auditeur, j'allais dire kala téléspectateur et téléspectatrice ƴettunooɗo temps mum ndaari en o émission. Ok, merci. Merci. Hari kaka émission men Ɓeydondiral Guinéen ka présentation ko Salimatu Sefoure Diallo. Haray côté régie to ko PDG on, kamɓe ɗowti en haa réalisé ɗen émission on. Haray ɗen bimbi si Allah jaɓi. La Guinée.